bakane mumaddadatin potaɗe bakane mawɗe hen ɓe nannete kamɓe natoɓe jeygol lima warada anhu sallllahu alayhi wa sallam o wi yub'asu ilayhim malaikatun bi adbagil min narin adda e maɓɓe malaikaji ɗi bakane ɗe ko jeygol wa masamirun min narin pontoje jeygol anani dey omboɗe jeygol e pontoje jeygol e bakane jeygol so ɓe nanni e bakane ɗe fa bagu alayhim bi tilkal arbag omboɗe omɓe e maɓɓe wata suddu bi tilkal masamir feŋire ɗen pontoje wata maddu bi tilkal umudu ɗen ma dosɗe potte hay feddata ko palantere saka hendu naata hen toon jomum wonata wa yansawna arrahmana ala arsihi e yahjubuhum an rahmatihi Allah wirna ɓe ga yurmede mum wata sagala ahlul jannati bi na'imin natɓe aljanna ɓe dogga sohlaji e nemaji wala yastaghisuna ba'daha an kandi gonta wi Allah wallumen kañumen so naati aljanna tan gasi to Allah dardu ene jeey mum bindol boɗewol bindagol sabune ko ɗo ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanti a naati ko joli fo keɓa jeeɓa no belɗoɗa jeeɓa ɗo belɗoɗa tawa alda hay caɗele goote